Fenaande joybere ande battindeya Masiyankooɓe ene nganndi Mohammed e nder defte maɓɓe eɓe nganndirimo ko laaɓi ndeke eɓe cuuɗo ɗum tan eɓe ngaybandira hakkunde maɓɓe ɓen tottaɓe deftere ɓen ko yahude e chrétien en eɓe nganndimo manam eɓe nganndi Mouhamadou no ɓe nganndiri ɓiɓɓe maɓɓe ni nono nganndirɗa ɓiɗɗo ma ko laaɓi sewsewaji fof aɗa anndi ɗumen holto jibina ko Makka hayno jelgal makko woniri wanjelde e keeci te eɓe laaɓana inde makko won Mohammed walla Ahmed akolol ma e ɗo gardi wadde moƴƴi hanti eɓe nganndi kadi holi asko arabeɓe o yaltirta te jamono fotanaaɗo ma o wonnoy battiɗo jamono almasihu o kono noon woɗi ɗum seeɗa ni ina waɗi yolde nanngam haa ɓe paɗa garol makko ma o feeñoy hono ni manam eɓe nganndi sewsewaji Ahmed kimmuɗiɗi fof ko ɗum e potno andude ina woodi fedde e maɓɓe suuɗoɓe goonga ko noon e Qur'an wi eɓe cuuɗo goonga te ɓe nganndi to bange paapa catholiqueɓe noon yenana omo anduno ɓe mbiyata Mouhamadou koko laaɓi e makko koɓe suuɗiɓe ɗum nder jullire papuji to ɓe janggono ɗum e sillu pape Vatican omo andi tigi ha eɓe kaala Italie walla grec maɓɓe e wonde ene hen Ahmed tan ɓe goni e suuɗe ɗum ene mofta caabi sillu majum ene less fawru Vatican ɓe cuuɗi ɗum ɓe cuuɗi defte hakkude maɓɓe tigi eɓe ɗum cuuɗo ɓe cuudiri ɗum pour holɗum ɓe cuudiri ɗum muslimajo wurata ko e fentude sikkeji ina gongdina kala cimtol garɗo e makko nden so tawi Masiyankoɓe ene ganduno Mohammed holko haɗi ɓe gongdinde e makko te nden holno majjiri ɗumen ni Mouhamadou ko Mouhamadou tan so almasihu ari wi Mouhamadou ina ara nden Mouhamadou ari hol hen caɗele ni hol sababa ngaybiko o wonanno jeeyaɗo e maɗa tan aɗa hono gangal eɓe kono gangal aɗa ɗaha yimɓe eɓe ɗaha yimɓe a wonanno halifa halifaɓe keeɗanɗo wadde yo a won khalifa halifaɓe on keeɗanɗo tigui so tawi ko garɗiɗo ma kaɓanda ko onon donata e nder haare he wadde holko woni hen caɗele joomum tawtan noon konum ngeloɓo e fedde aissata nde e habde aali en walla mbiya ɓe tawtan no kono aali en tugnorade no fooloɓe jiiri ɗum umrade e Abu Najih nder tafsir al-Tabari ɗo wima eɓena cuuɗo Mouhamadou ete ɓe tawi omo winde to maɓɓe nder tawrete Linjila ɓe jiiɗi wiide Masiyankoɓe ne nganndi wadde hollomin oɗon yimɓe nde penaton nde Fenaande holmin ayeji labtinoje en sewsewaji Mouhamadou amen nganndi ɗumen ete amen binda goonga feññinan mi ko selli hen beele amen kersa e yeeso aduna fof feññinan min ayeji ɓaylade ɗe holko haɗi on heɓde gorko ganduɗo ɗumen ha laabde holko waɗi alanamo cimoje e ayeji en nder Linjil maninde semmore mandinde e aya maninde ene woodi hunde ɗumɗo e ɗumɗo holko waɗi tarik muslimaɓe ene jiibi won wiɓe bekka ko lekki bukka ko ɓekka ko mekka ko tekka hono ɗum ɗo haa ɓe jooɗi ni ene yurmini woɗa goto mbiɗo ala kanko woni Muhammadiye e nder jimol jimme taw noon goɗɗo wiya ala amon e nder Yesaya ene heen eɓe toɗɗa goɗɗo ne wiya ala amona to Moussa anabijo hono maɗa ma jomiraɗo Allah mangumen e ma anabi hono ma e bandiraɓe ma ayyo ɓen ko araɓeɓe wadde ko gonɗuɗon wadde gueɗe ɗe ne mbeeɓi famde ujunaji hadisaji ene kaala ko famdi e ko mawni edi kaala kancuɗi Mouhamadou takkuɗi e tuuba mo ha aissata ene hefanno ɗum ko fayte kaaje tatiɗe Ibn Masud addani nelaɗo laɓɓinde caggal makko ina haala ko fayte Ibnu Omar no ngabbiri e dow bildi hedde Safiya ina soyno Mouhamadou ina hucca qibla ina taaro walla ina yaha dow wuuro wona ko Mouhamadou ari tan ɗum haalata kono ina haala jewte e sewsewaji kewɗi